Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En ɗon limta gikkuji ɗi hani ɓi adamajo cuumiɗo o daytoɗi ngam o heɓa mbarjari sumayere mako timmida. Nder gikkuji man ɗo algishu wato kanjum wonte suudgo o jillugo hunde wonde be hallunde sora ɗum dow ɗum hunde wonde. Masalan hoca ndiyam waɗa ha kosam ngam kosam man ɗam ɗuuɗa, kanko man ɗo o sora. Ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum gishu. Walla bo non hoca hunde hallunde kayre man ɗo waɗande ha les wadda boɗɗum waɗa ha dow sora ɗum dow deydey ko goɗɗo yi'ata banguɗum ɗo, sora ɗum dow ɗum boɗɗum man banni ha to coɗɗo soodi dilli kadi kanko man ɗo yaha o tawa hunde hallunde go ɗon suuɗi ha les, kadi ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum gishu. Annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo wurtake nyande go o ɗon yaha o yaali nder luuɓe Madina. Ha ɗon man ɗo o tawi goɗɗo ɗon jooɗi be gawri muɗum, kañum man ɗo waddidi luumo coggu. To kadi ha ɗon man ɗo gawri man ɗo ndi ɗon mari cofndi ha maari, kadi jawmu gawri go hoci gawri cofndi go waɗi ha les, o waddi jorndi o waɗi ɗum ha dow, ɗon jooɗi reena codowo wara sooda banniɗo man ɗo dow giɗɗe muɗum kam da jorɗum sooda, alhaali bo keccum deydey ko codowo wañata man ɗo ɗum ɗon ha les. Kadi ha ɗon man annabijo o waɗi jungo muɗum ha gawri go, ɗon man o yahi o tawi gawri kecciri man ɗo ɗon ha les. To kadi o wi'ata oɗo man ɗume ɗo bo, o wi'ata na ndiyam asama hunde ɗo wapi hunde ɗo man ɗo wapi gawri man. Nden annabijo wi'ata mo kadi ko waɗi to a hoci kecciri ɗo a waɗindi dow kayri ha cora dow banniɗo man ɗo. To kadi ɗon man ɗo annabijo ƴewni yimɓe, matini yimɓe. Annabijo wi'ata ɓe man gashana falaysa minna, kadi ko moye gisshi min waɗi gishu nder enen julɓe, o wolwanta gishu wala ha nder meɗen enen julɓe. Kadi ko moye waɗi gishu, o gisshi fotan o gisshi julɗo walla o gisshi taña julɗo, kanko man ɗo o jilli boɗɗum be kalluɗum o soori, kadi kanko man ɗo annabijo wurtinimo nder jama'are, nder jama'are lencitittonde ha muɗum. Kadi pamarum ko wi'ete ha ɗo manni, kadi kanko man ɗo o lattatako kadi o ɗon mari o lattatako o julɗo timmidiɗɗo be laatago gikkuwol ngol ɗon ha mako man ɗo woodi ko usti ha juldamku mako, o luttan kanko man ɗo o julɗo, o ɗon limte nder julɓe, amma juldamku mako man ɗo ngu ustingu, ngam annabijo riwi ha mako kanko man ɗo o laato o ɓi adamajo julɗo timmidiɗɗo be ni laatago gikkuwol bi'etengol gishu, kanjum wonte jillugo boɗɗum be kalluɗum sora, walla suudgo kalluɗum ha les waɗa boɗɗum ha dow deydey ha gite gi'ata, kañum man ɗo sora. To ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum gishu. To kadi kanjum man ɗo to ɗum tawama ha ɓi adamajo julɗo, ɗum alamawol dow juldamku mako kangu man ɗo ngu ustingu, juldamku mako ngakkungu, kadi o woodi ngakkere ha dina mako. Non nder gishu nastan ha kuje jur, gishu nastan ban ha filu ban mbiɗen jotta ɗo man ɗo. Non gishu nastan masalan ban ha sawari, goɗɗo a holotomo ngara carwoɗamo ha mas'ala, masalan a yiɗi huudugo be goɗɗo walla ko nandi e muɗum, walla a yiɗi teego, walla debbo yiɗi te'ego, o holoto goɗɗo o wara o sarwo ɗum. Kadi ha sawari mako man ɗo ko wonte asli ɗo ɗum amana, ɗum holare o waɗi ha maɗa, an man ɗo to a sarwama kadi cappinamo deydey ko hani. To ha ɗo man ɗo nder gishu en gaɗo gishu ha sawari ha kuudal. Masalan goɗɗo yiɗi huuda be goɗɗo, an a huudino be goɗɗo man deydey marraje deydey ko saali, goɗɗo man ɗo on kuudi kuudal moɗon man ɗo ngal timmiday dow deydey no hani. Masalan on kuudi a huudi be goɗɗo ɓurata lebbi ɗiɗi tati, an man ɗo o ñamima ceede. Nden goɗɗo feere bo yiɗi ha huuda be maako, wari sarwake ma noy mi yiɗi mi huuda be wayne ɗo, noy giɗa mbi'amo o kay wayne ɗo goɗɗo gonga huudu be maako.
to a andi bo an on kuudi ɓuray deydey disde famarde ɗo o ñaamima ceede. Goɗɗo bo wari sarwake ma yiɗi ha huuda be maako, a wi huudu be maako o kuudeteɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum giccu ha sawari, ɗum giccu ha sawari. Nda ko anduɗa, a andi oɗo man ɗo to nasti ɗo o be kuudal maako man ɗo ngal ɓoocatako be wayne man. On kuuduɓe kuudal man ɓoocanaki ma an be maako, o ñaamima. Goɗɗo bo wara mbi'a ɗum huudu be maako. ɗo man bo ɗum wi'ete ɗum giccu ha sawari, ɗum gikkuji kalluɗi. Kani ɗum yewgo amana hanayi kanjum man ɗo ɗum wona ha goɗɗo. Ni kam ko hani kam an a huudi be wayne man, o ñaamima ceede, goɗɗo wari sarwake ma mbi'a min kam dahano min gaadi ko gi'anmi kam nde dahano min gaadi mi wurtaki ha maako ɗo. An man ɗo to a nasti a wurtatako, ngam man ɗo daya ɗaɓɓitit goɗɗo kuudeteɗo goɗɗo. Ni deydey no hani ka, amma kadi sappinamo dow huudu be wayne. Ando a huudi be wayne a wurtaki, kanjum man ɗo wi'e ɗum giccu, kanjum man ɗo ɗum fotan. Be kocuɗo jilli ndiyam nder kosam soori, walla waɗi bo suuɗi kalluɗum ha les waɗi boɗɗum ha dow soori, kadi ando a waɗi deydey goɗɗo kooliɗo ma sarwi ma ɗo, kadi a waɗi ɗum kuugal nandungal be ngal ɗo man ɗo. Kadi ɗum fu majum ɗum gikkuji lesɗi, ɗum gikkuji kalluɗi, kadi hanayi ɗi gona ha meɗen enen julɓe. Andina heɗitoɓe amin, hikka min taski waddanki on tafsiriji modiɓɓe feere feere iga nder Najeriya ima yaasi Najeriya. Gam non min nangay ɓilanki on taskaramji tafsiriji alqur'ana seninde, malla mbi'en firowo alqur'aniwal seningal iga modiɓɓe feere feere ha dow hello amen ngo Facebook, inanta channel YouTube amen Kode TV. Nonnon giɗɓe hocca teddenga wadduki tafsiri alqur'ana seninde ha Kode Radio nder ɗemgal fulfulde ko hausankore, ko mananta wongal ɗemgal ngal fulɓe famata e nder lesɗe meɗen ɗe Afrika. On mbawai ɗaɓɓon Kode Radio ha email amen kode kra@kode.net. nonnon on mbawai ɗaɓɓude ɗi lambaji bani hinna ha dow lawol WhatsApp gamma rokkuki tafsiriji ɗimin ɓilantaw. On mbawai suɓon wakkatire nde giɗɗon ɗum ɓila tafsiriji ɗi giɗɗon ɗum ɓilana on ha Kode Radio. On jarama, gonde e Kode Radio International Abuja dow Facebook e YouTube gamma findinki e famtinki ummatore fulɓe. On jarama. En jokkan dow boliɗe meɗen nder gikkuji ɗi laati wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o daytoɗi. Kadi nder ɗon man en limtino yogamaji, en limtan yogamaji bo timmitinen. Nder ɗi limtuɗen man en bolwanino wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o rena julde maako, o juldande be jama'are, non do o dayto fewre ha nder suumaye maako man ɗo, non kanko man ɗo o dayto ñoore. To nder luttuɗi ɗi tammiɗen wolwango, en bolwanan gikkuji tati, kanjum man wonte wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o dayto ko wonte baadi, o dayto ko wonte giccu, o dayto ko wonte nango gimɗi. Kadi ɗiɗo tati man ɗo en tammi wolwango gotol fu nder maji deydey ko fecanto wakkati muɗum. To kadi en puɗɗiran be gikkuwol bi'etegol ñoore. Kadi ñoore afwan en puɗɗiran be gikkuwol bi'etegol baadi. ñoore kam en bolwanino ɗum ha ko saali, jotta bo en bolwanan kadi ko wonte baadi. To baadi kanjum wonte ɓi adamajo o wonnugo hakkunde yimɓe ɗiɗo, o hoca boliɗe oɗo o yaharana oya, o hoca boliɗe oya bo o waddana oɗo, walla bo foti hocugo man ɗo latto jihare woore, o hoca jihare boliɗe goɗɗo feere o waddana dow, o waddana tana muɗum dow nufaye maako bo ha o wonna, ha o wa'adindira ɓe. To kadi ɗo man ɗo ɗum gikkuwol kallungol, ɗum gikkuwol kallungol ha Islam. Kadi hanayi ɓi adamajo latto ɗo man ɗo ɗum kuugal maako, latto ɗo man ɗo ɗum sifawol gongol ha maako.
ngam ɗon ha magol aybe laatiɗo mapindijo jamum kanjum wonte wonnugo hakkunde ɓiɓɓe adama en julɓe. To kadi islam ko ɗaɓɓitirta en enen julɓe mbo'inen hakkunde meɗen, mbo'inen hakkunde meɗen narren. To kadi ɗo islam mari haaje meɗen ko luuti non ko wonni hakkunde meɗen waadidiri en kadi kanjum man ɗo islam yiɗa ɗum. To kadi baadi nder ɗon man ɗo baadi ɗum gikkuwol bonnangol hakkunde yimɓe ɗiɗo. To kadi wongo magol ha ɓi adamajo kanjum man ɗo ɗum hunde hallunde, hani ɓi adamajo o wondotogol ɗon ha muɗum kanko man ɗo o habda o dayto gikkuwol man, o habda o haɓa be nafsu mako, o itta gikkuwol man ha mako. To kadi ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo oɗon nder dewal laatingal mapindiwal, kanjum wonte suumaye, dewal ngal jawmirawo ɓaŋiɗo ƴefti kanko man ɗo kanko tan andi mbar jaari dewal man, kanko tan oɗon siganima mbar jaari man, kanko warjete mbar jaari man be hoore mako. ɗo man ɗo ɗum dewal mapindiwal. To kadi wongo ma an man ɗo aɗon suumi, aɗon nder dewal ngal ɗo kadi hani wajibi dow maɗa an ɗo ayna ɗume jum hisnata dewal maɗa ngal ɗo ha wonnugo ngal, ɗume jum hisnata ngal ha ustugo mbar jaari magal. To kadi anda gikkuji man an man ɗo daytoɗaɗi. To kadi nder gikkuji ustanɗi foti bonnananɗima mbar jaari suumaye maɗa walla bo ustananɗima mbar jaari suumaye maɗa, nder gikkuji man ɗo kanjum laati baadi. To ko wonte baadi man kanjum wonte sottingo boliɗe ɓi adamajo yahara ha tana muɗum, hoca boliɗe oya bo wartira ha ɗiɗaɓo kadi be nufago bo kanko man ɗo ha o wonna, ha o waadidira hakkunde ɓiɓɓe adama en ɗiɗo, walla ha o waadidira hakkunde lesɗe, walla ha o waadidira hakkunde masalan mbiyen hakkunde leñi kadi ko nandi e muɗum. ɗo man ɗo ɗum zunuba laati ka makka jamu, kadi ka mawnan bo nde torra maka laati ɓuri mawnugo fu torra hallugo maka tullan, hallugo maka hallugo baadi ɗum kalluɗum to ɗum woni hakkunde yimɓe ɗiɗo. Non to ɗum baadi man nga woni hakkunde masalan hakkunde leñi, oɗo ɗo ɓi adamajo ɗo oɗon yaha kanko kam ko o yiɗi ha o yaha o waadidira hakkunde leñol kazawol be leñol kazawol, o wiya an wayne en mbi on ni, wayne en bo mbi on ni, gasdu nufaye mako bo kanko man ɗo ha o waadidira hakkunde leñi man. To kadi ha ɗo yimɓe ɓe o waadidiri hakkunde muɗum ɗo limgal maɓɓe ɗuuɗi, to be ɗuɗgo limgal maɓɓe ɗo non zunuba mako bo mawnirta ɗuɗirta. Non to baadi man laatake hakkunde lesɗe, o yiɗi o waadidira lesdi kazari be lesdi kazari, to ɗo man bo kadi bo yimɓe man ɓurti ɗuɗgo ngam nder lesdi ngori Allah andi leñi noyi caawi nder muɗum. To kadi ɗo man ɗo laato kadi bo zunuba baadi man ɗo ɓurti mawnugo. To kadi ala kulli hal moy fu be deydey fodde, kala gotol nder maji fu be deydey fodde mawnugo muɗum, non zunuba muɗum bo mawnirta. To kadi hatta waadinirgo hakkunde yimɓe ɗiɗo man ɗo ɗum zunuba man ɗo ɗum zunuba makka ka famɗay woni dow ɓi adamajo kanko man ɗo o dayto gikkuwol man, o ittangol ha mako wondotogol ɗon ha mako. Ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata la yadkhulul jannata nammam, ɓi adamajo gaadidirowo yimɓe kanko man ɗo o nastata aljanna. ɓi adamajo gaadidirowo yimɓe kanko man ɗo o nastata aljanna be sababu wonnugo mako hakkunde ɓiɓɓe adama en. Non annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o yaali gabrije ɗiɗi, nden o wi'ata yimɓe wonɓe ha gabrije ɗo kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. Allah andini ɗum annabijo, sona non wala no goɗɗo andira yaake yimɓe wonɓe nder gabrije, lakin jawmirawo o andinan deydey ko laati birni ɗum, o andinan nulaɓe maako ha majum deydey ko o muuyi o andina ɓe. Ha ɗon man ɗo jawmirawo ɗelliti annabijo yimɓe waaliɓe ha gabrije ɗiɗi ɗe kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. annabijo wi'ata wa ma yu'azzabani min kabir, kadi kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite, amma ko ɓe jangititte ngam muɗum ɗo na ɗum kuugal mangal Allah deftini ɓe mbawata kuugal man.
na ɗum kuugal mangal Allah deftini ɓe mbawata kuugal man, innama ɗum kuugal ngal ɓe mbawata wadgo ɗum Allah deftini ɓe, amma kamɓe man ɗo ɓe tokkaki, ɓe ɗowtanaki Allah ha ko Allah deftini ɓe. Kanjum o wi'ata goto maɓɓe kanko man ɗo o laatake kanko man ɗo o laɓɓinta senuye maako. Goto maɓɓe nder yimɓe ɗiɗo waliɓe ɓe ɗon jangiteɓe, goto maɓɓe kam laatake kuugal muɗum kañum kam senuye muɗum o suklantako senuye maako, o jota o hakkilanta senuye maako deydey o seno senuye timmidinga, kanjum man ɗo ɗum wala ha maako. Ɗo wonte aybewol ngol o yangititte ngam muɗum, ɗo wonte aybewol ngol o yangititte ngam muɗum, soyde suklanago senuye maako. Kanjum man o waɗi oɗon o suklanaki senuye maako deydey no hani, kadi ngam majum waɗi kanko ka oɗon yangite. To kadi na ɗum hunde suklanago ɓi adamajo o suklano senuye maako o laaɓa ha senuye maako, na ɗum kuugal ngal ɓi adamajo o wawata ɗum, ɗum kuugal ngal ɓi adamajo wawata, Allah deftini ɗum ha ɗo man, amma o yeebi o suklanaki kuugal man, ngam man kadi jotta oɗon yangite ha qabrire maako. Non ɗiɗaɓo maɓɓe bo kañum bo kanjum wonte deydey ko bolwanten haala baadi, o wi'ata goto ɗiɗaɓo maɓɓe bo kanko bo o laatake oɗon yahara baadi hakkunde yimɓe, o hooca haala oɗo o yaha o wi'a wayne nda sike ko wayne wi'ete, o hooca ka oyago bo o wartirana oɗo. To kadi ɗo man ɗo kanko bo laatake baadi ɗo wonte kuugal maako, ngam man kadi kanko bo oɗon yangite ngam waadugo waadidirgo maako hakkunde yimɓe ɗiɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum hollini kadi dalila zunubaji ɗiɗo, dalila maji kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. To kadi ɗum sappini en baadi ɗum hunde nde ɓi adamajo yangititte ngam dalila muɗum. To kadi ɓi adamajo kala ko waɗata kanjum man ɗo ɗum yangitanmo fu, kadi kanko man ɗo o solana o dayito ɗum o acca ɗum. Non jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata ha aybingo baadi, jawmirawo o wi'ata ha aybingo baadi, wala tuɗi kulla hallafin mahin. O wi annabijo ta ɗowana kala ɗuuɗa hunagojo jawniɗo, ta ɗowana kala ɗuuɗa hunagojo jawniɗo. To kadi ɗo man ɗo jawmirawo haɗi annabijo maako ta ɗowano o ɗuuɗa hunakijo jawniɗo man ɗo, jawmirawo haɗi annabijo ta ɗowtanomo. Nden wi'ata hammazin masha'in binamim, kadi kanko man ɗo nder gikkuji maako kanko man ɗo o nyo'owo, nden accu o nyo'owo go bo kanko man ɗo o jaharowo bo nyoore, o kuugal maako o hoocan haala o waadidira hakkunde yimɓe. To kadi ɗo wonte gikkuji maako. To ɗo man ɗo kanko wonte Walid ibnul Mughira, kadi ha ɗo jawmirawo aybinirimo be gikkuji ɗi limtaɗi ha ayaje ɗo, kanjum wonte ɗuɗgo hunayere, ɗuɗgo hunago dow wala haaje, non nyoogo, non nder ɗon man ɗo baadi, kadi ɗo man ɗo ɗum gikkuji gonɗi ha oɗo ɗo. Kadi jawmirawo siforimo kanko man ɗo o insan ɓi adamajo jawniɗo, o ɓi adamajo jawniɗo, ngam gikkuji lesɗi ɗiɗo ɗiɗon ha maako. Nde gikkuji lesɗi ɗiɗon ha maako kam, kadi kanji man ɗo ɗi gaɗanmo kanko man ɗo o ɓi adamajo lesɗo jawniɗo. To kadi deydey aya kaɗo ka sappini en hallugo nyoore, ka sappini en hallugo nyoore, hallugo baadi, hallugo bo ɗuɗɗingo hunago dow mehere dow wala haaje. Kadi kanjum man ɗo ɗum hunde laatinde aybe ha ɓi adamajo ta hunayere ɗo ɗum hunde teddunde, ɗum goɗɗo mawɗo tedduɗo kanko wonte jawmirawo subhanahu wa ta'ala ƴewnotoɗa ngam tabitinira fakat ko mbiɗa ɗo hunde man ɗo nde gonga. To kadi ƴewnago inde Allah non dow masalan dow na gonga marɗa walla dow mehere non banniɗo man ɗo, kanjum man ɗo ɗum soyde teddingo jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Ngam yimɓe deydey huloɓe Allah deydey zamanuji caaliɗi, kamɓe man ɗo goɗɗo laatake ngam mawningo jawmirawo dagi ɗum to ɓi adamajo ɗon mari gonga o huno, amma laargo ngam mawningo jawmirawo ɗo o ɗon mari gonga maako non o accan hunago, o accan gonga maako ɗo haqqe maako dilla ngam teddingo laargo
hunde nde o hunoto ngam ha o henode ɗo Allah mo o hunorto dow inde muɗum ni ha o henoro hunde man ɗo oɗon kanjum man ɗo oɗon fiitino ha majum oɗon acca haqqe maako nga o henoto ngam ɗumejum ngam largo hunde man ɗo nde famɗi ha o henoronde be inde jawmirawo subhanahu wa ta'ala. to kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo to woodi gonga dagi ɗum o hunoto amma kadi ta ɓi adamajo latto kunowo dow ko famɗi dow ko mawni fu hunoto non kañum man ɗo man bo ɗum gikkuwol ngol hanayi. to kadi ɗo man ɗo ayaje ɗo be deydey hadiseji ɗiɗi ɗo kanjum man ɗo ɗum sappini en hallugo baadi ɗum gikkuwol lattingol gikkuwol lesgol kadi ɓi adamajo towa himmajo fu hanayi siforongol kañum man ɗo ɗum gikkuwol lesgol ɗum gikkuwol bo ustangol mbarjari ɓi adamajo cuumiɗo kadi woni dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o dayto gikkuwol man ɗo ngam o heɓa sumayere mako man ɗo nde lutta nde hisnde o te tawa mbarjari mare ha jawmirawo mbarjari man ɗo ndi kewndi ndi ustaka. en jokkan dow boliɗe meɗen wolwango gikkuji ɗi wajibi ɓi adamajo daytoɗi ha o heɓa mbarjari sumaye mako laato timmidiɗɗo nder ɗon man ɗo ɓi adamajo gikkuwol ngol o nder gikkuji dayteteɗi man ɗo ɓi adamajo kanko man ɗo o dayto nango gimɗi ha nder sumaye mako man ɗo kanjum man ɗo ɗum ustan mbarjari sumaye mako nango gimɗi ɗum hunde haramde ɗum hunde nde dagatako kadi an man laatago ma aɗon nder dewal mapindiwal ngal Allah jawmirawo ɓurata yerdago ɗum kanjum wonte sumaye man ɗo laato an man ɗo aɗon suumi aɗon heɗo gimi man ɗo kanjum man ɗo nder ko wonnata mbarjari sumaye maɗa walla bo nder ko ustata mbarjari sumaye maɗa man kadi wajibi dow maɗa an derɗirawo cuumiɗo wajibi dow maɗa an man ɗo toni a yiɗi sumayere maɗa nde hisa mbarjari mare tawa ɗum timmidindi ha jawmirawo kadi an man ɗo woni dow maɗa daytoɗa nango gimɗi kanjum man ɗo ɗum woni nder gikkuji bonnanɗi mbarjari sumaye walla bo gikkuji ustanɗi mbarjari sumaye. kadi jawmirawo ɓamiɗo nde o wolwani yaake ɓiɓɓe adama en huloɓe Allah suklantoɓe jangugo alquran suklantoɓe rewgo Allah o inaniɓe aljanna kadi o tokkini ɓawo ɗon o ɗon wolwana yimɓe on lattiɓe waftarɓe suklirɓe wakkatiji muɗum be ko nafata ɗum ha ɗon man o wi'ata wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillahi bighayri ilm kadi ɗon nder yimɓe goɗɗo on codanɗo lahwal hadis kanjum ɓe passiri ɗum kanjum laati gimɗi walla bo sodgo wambaɓe masalan ngara ngima ha nokkure ɗum sankito ha nokkuje kadi ɗo man ɗo ɗum wonan nder lahwal hadis kadi ɗo man ɗo jawmirawo o nasti ɓawoni o wolwani waɓɓe jotta bo ɗon wolwana wabtarɓe nder maɓɓe man ɗo kadi suklaniɓe kañum en man ɗo be sankititgo gimi suklaniɓe be sankititgo gimi fotan sankititgo ɗi masalan ban ha nokkuje an kam hokka o gimi man heɗo walla bo ɗaɓɓititgo wambaɓe man non yaha narra be maɓɓe hoca ɓe wadda ha nokkure kamɓe man ɗo ɓe ngima kadi ɓawɗon gimi man ɗo ɗi koce ɗi ɗon cankite kadi ɗo man ɗo ɗum aybewol latingol mapindiwol jamum ɗum hunde bo nde ɓi adamajo gaɗɗo ɗum o heɓrata zunuba man bo o anda ha toy ka tammi hatgo ngam deydey kanko man ɗo diga gimɗo diga jotta kam ɗaɓɓitiɗɗo ɓe yoɓiɓe ngam ha ɓe ngima kamɓe man ɗo ɓe laatoto ɓe ɗon mardi be gimi maɓɓe man ɗo zunuba fannude nanowo nani gimi man fu kadi kanjum man ɗo ɗum wala kerol to kadi ɗo man ɗo ɗum nango gimɗi man be yimgo be ɗaɓɓititgo yimoɓe walla yoɓgoɓe ɓe ngara ɓe ngima kadi ɗum fu majum ɗum fotan ha ɗo man ɗo ɗum hunde nde ɓi adamajo heɓrata zunubaji mapindiji ɗi ngala kerol be muɗum kadi hani ɓi adamajo kanko man ɗo be suulatago mako o ɗon suumiɗo
o dayto deydey gikkuji kalluɗi ɗiɗo man ɗo, yalɗirgo pelle pijirle walla bo hettago gimɗi man ko nandi e muɗum, ɓi adamajo o dayto ɗum kadi kanko man ɗo ngam ha o heɓa o laato o kisɗo ha mbarjari sumayere mako man ɗo ndi laato ɗum mbarjari kisndi, o tawandi ha jawmirawo kayri man ɗo ɗum mbarjari kewndi wala ko ustindi, nango gimi ustayndi walla bo bonnayndi. to kadi ɗo man ɗo ɗum hunde nde ɓi adamajo solanta ɗum. to kadi ha ɗo o wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata tammi wargo zamanu ha nder ummatore am ɗo, tammi wargo zamanu ha nder ummatore am ɗo, kamɓe yimɓe man ɗo ɓe daktina kamɓe man ɗo ɓe daktina ko laati njeenu, non ɓe daktina bo ko laati ɓornago harir ɗum karam ɗum ha worɓe ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum karam ɗum dow maɓɓe. non yargo giya kanjum bo ɗum hunde haramde, nder ɗon man ɗo nango gimɗi kanjum man ɗo ɗum hunde haramde. to kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o sappi ha hadisewol ɗo o wi'ata tammi wargo ha nder ummatore maako ɓiɓɓe adama en kamɓe man ɗo ɓe daktina gikkuji nayi limtaɗi ɗi, kanjum man wonte e nder ɗon man ɗo ɓe daktina njeenu, ko wonte daktingo man ɗo ɓe kuwa kugal njeenu man ɗo ban kamɓe man ɗo ban wala ko ɓe ngaɗi sam, banna ɗum aybe ɓe ngaɗi, ɓe ɗon dara deydey njeenu ngu ɓe ngaɗata ɗo ɗum wala aybe, ɓe ɗon kuwa kugal maɓɓe, ɓe ɗon dara kanjum man ɗo nder haqqeji maɓɓe ɗum woni. to ban deydey no ɓe dardata ɗum ha jotta kanjum man ɗo ɗum haqqe mako o yiɗi o waɗi. to kadi ɗo man ɗo ɗum wonan nder daktingo njeenu man. to kadi ɗo man ɗo annabijo wi sappi yimɓe ban ɓeɗo ɓe tammi wargo ɓe daktina njeenu, non ɓe daktina bo nango gimɗi, ɓe daktina nango gimɗi, kanjum man ɗo en ɗum ɗon nane ha yimɓe jur, kamɓe man ɗo ɓe ɗon daktini nango gimɗi man ɗo. to kadi non ɓe daktina ɓornago harir deydey ko annabijo harmini, ɓe daktina yargo mbal ko nandi e muɗum, walla ɗum mbal man non ɓe gaylita inɗe majam, ɓe inna ɗam be inɗe goɗɗe, ɓe cottina ɗum, ɓe cappina banna ɗum mbal. kadi ɗo man ɗo annabijo sappi kanjum man ɗo ɗum tammi wargo ha ummatore maako. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo gikkuji man ɗo, ɗum wajibinan bo dow meɗen enen man ɗo daytoɗen deydey gikkuji laatiɗi kalluɗi ɗo, kanjum man laati nder gikkuji man ɗo hettago gimi sakko ma to a laatake aɗon suumi, a suumaki ɗum haram, to a suumake bo kadi haram man tulli satugo, ngam an man ɗo ɗum wonnante mbarjari suumayere maɗa, walla bo ɗum ustante mbarjari suumayere maɗa man ɗo. kadi woni dow maɗa an derɗirawo julɗo kabda deydey ko renante mbarjari tilimdi ndiɗo ndi jawmirawo ƴefti kañum yoɓete ndiɗo, kadi an man ɗo ngaɗa deydey no nderra mbarjari man ɗo, tawandi ha jawma kayri man ɗo ɗum mbarjari kewndi ndi ustaka, ngam man kadi woni dow maɗa kala ko ɓe mbima an man ɗo dayta kaza ko limtuɗen diga fewre, diga ñoore, diga giccu, kanjum wonte jillugo boɗɗum be kalluɗum soora, ɗi diga baadi nango gimɗi, kadi deydey gikkuji ɗi fuu ɗum gikkuji on wajibi dow maɗa an cuumiɗo daytoɗaɗi, kadi ngam keɓa tawa mbarjari suumaye maɗa ha jawmirawo mbarjari kewndi timmidindi. haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.